ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to asnde ballan jakiri wuro molo añameji taɓe bagodina ferala fondu samba kunda kundama fasa bafata ko on waktu yoni ha to radio tata Cheikh Oumarala Fouti Tall kame radio pinala ñoro ha to haalirde jabiga ene jeeya e gardidi kabruji men ɓena salinoɓe ɗoftade ko fate banggue kuulal hirtole ɗo nder leydi Sénégal ko hande kuccodiri e ñawowo mo Dakar to leydi Mauritanie caggal jonte jonde ko wonno école aji udda e nder leydi ndi gam faddade oɗo hen borosmo coronavirus ñalawma hanki o duuɗe kala gudditi e nder leydi ndi to leydi Mali nelaɓe CEDEAO e gardugol Goodluck Jonathan jettima toon to Bamako ñalawma hanki o gam hoccodirde laamu leydi Mali yurnitade oɗo sa gonka laamu ngo to leydi Guinée Conakry commune ma tottone tawe nder Conakry hanki seppoji ko fati e kala jamma so ari tan koye niɓɓere ɓe mbalata to leydi Nigéria sifande hakkude Nigéria kam e Niger gam wadde lawol lana jordi hakkude Kano kam e Maradi kene wona 3 kilométre to leydi Libéria ha fayenma Gambie kam ene wonde e leydi Congo ha to Uganda kam e Algérie Afrique du Sud musidɓe tedduɓe hoto goɗɗe joni jañoɗena أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون صدق الله العظيم batake jam gondaɗo jibi barka diallo to fummi hara dembuɓe ko jom galle muma duttiɗo gangela ba to fummi hara dembuɓe ko nene muma duttiɗo Amadou Dawouda Barka Diallo ko biyuma duttiɗo Ramata Dawouda Barka Diallo ko biyuma duttiɗo Mariama Sy ko mawnuma duttiɗo Demba Alassane Diallo tawete to Libreville Gabo jettinoɗo hen ngullango ɓe ndendi kamɓe kala aɓe ngullo dendagal fummi haranaɓe kala dendagal bandiraɓe julɓe kala jaltugola aduna joom suudu mabɓe hen banggue mawniɓe hen banggue ɓiyiɓe hen banggue jinnaɗo mabɓe hen banggue biyetenoɗo haaji Sy yaltira aduna duuɓi 49 toon to fummi hara dembuɓe woni alet jewtuɗo hen o ko ñande hen o wira toon to fummi hara dembuɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique e gardugol Ceerno Habous Diallo eɗen nelda duwaw dendagal ɓesgu makko kala nde jomiraɗo yurmotomo yaafomo nannomo aljanna kanko e dendagal maɓe julɓe kala yettindo hen ɓattake o ko biteɗo Demba Alassane Diallo taweteɗo to leydi Gabon. fulɓe mbi mo golli ko moƴƴi yo jaare sukaɓe semmenaɓe taweteɓe leydi Sénégal ha e bowal leydi Sénégal kala e dow inde Ceerno Sidi Cissé imam wuro semme kam e dendagal sernaɓe semme kala e dow inde Ceerno Habibou Cimbo maire wuro semme kam e dendagal ardinoɓe wuro semme e dow inde Samba Demba Kassé gardiɗo fedde jeunesse semme e dendagal ardinoɓe jeunesse semme kala e dow inde Samba Ali Konté gardiɗo fedde jeunesse ɓamtare diaspora semme ɓe ndendi kamɓe kala aɓe dutta teddungal aɓe duwono biyeteɗo Abdoulaye Habibou Kane kan wonno gardinoɗo fedde semmenaɓe diaspora baɗɗo hen golle paayodinde no feewi ɓe kolli noon mo golli ko moƴƴi yo jaare ngam golle makko pewɗe e yiide mo ɓiɓɓe semmenaɓe kala ngam darnade mo potal e nunɗal e ɓamtare wuro semme ngam darde makko yiyande makko diaspora fedde semmankoɓe
kamɓe kala ɓe duwanimamamo golle makko paayo dinde ɗe waɗi ha tente fedde semme nonne kadi ɓe mbiya oɗo saaha lomtiɗomo biteɗo Samba Ali Konte kañumne kadi yo jogoro jaam e cellal e kisal ɓattaki o iwi koye ɓiɓɓe semmenaɓe teddungal faade Abdoulaye Habibou Kane ngam darde mum fayodinde nde gollani wuro muɗum ceerno Djiby Sy gandol lasarari laaɓaɗo ƴewgal bittuɗo leɗɗe ha heeɓi hen ko laaɓi ceerno Djiby Sy safriyenke ngana ñabbuji cuuɗiɗi e nder ɓalli omo jogui leɗɗe ɗe ganduɗa ene safra hen banggue kene wona 13 rafi won hen leɗɗe kadi ene safra ha 19 rafi ceerno Djiby Sy ene jogui usula omo jogui pegge ndenka e kisal omo jogui siroji wonande ɗe yimɓe kutorto beele kadi mbawa hebde hen cellal mumen ceerno Djiby Sy ene yawrani debbo donkuɗo ɓesnude ko nonne kadi neɗɗo gonduɗo yoga e ñabbuji teskiniɗi sa jokkodire ceerno Djiby Sy ma heeɓen ko ɓuuri labde ceerno Djiby Sy ene andina yimɓeɓe kala omo humpiti listihar kala ɗo gonɗa sa jokkodire makko mawo ƴewane ha wayno comme onon gurduno gurdam juɗɗam e kala saɗa haalnamo goƴaji maɗa sa yiiɗi hebde ceerno Djiby Sy taweteɗo to Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie legal bitegal annetet mbatta ko 00 222 47 22 80 84 00 222 47 22 80 84 so tawi a yi hat leydi Mali ñawro mango ma taw toon biteɗo ceerno Samba Sy kanko ceerno Djiby Sy omo jogui toon pharmacie makko ko on hetti hen tonggode on noon mbatta ko 00 223 90 22 94 71 siftinde on ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu cafrowo hay so tawi jomum ari ene ardi juuɗe ɓoole hotata juuɗe ɓoole so wona on janowo hoore walla ni mbiyena mo seeɗineji mbahliti hoore muma ɗum noon mbadden dando fade ceerno Djiby Sy kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe mo bare sappo e ɗiɗi silo hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon seydi mon Sar Abdoullahi Sar to karallagal to ko musidɗo men Saydou Abouba kabruji men ɗemgala pular koni hen sifori jagorɗo mo leydi Sénégal kalfinaɗo cellal ɓalli no woyi wadde e kala subaka so huccidde ɓesguji leydi Sénégal kala o andinaɓe oɗo hen namboros mo hinde coronavirus ɗo yarata e nder leydi ndi kala holliti wonande ɓeena jabbe ɓalli mumen ƴeewe subaka hande o koɓe ujunere e teme koɓe ujunere capanɗe jeegomo e ɗiɗo neɗɗo ɓen ƴeewa tawa enen gondi oɗo hen boros ko temedere e capanɗe joyo e ɗiɗo neɗɗo e nder ɓen temedere capanɗe joyo e ɗiɗo hen capanɗe joyo ko tumonoɓe ene memodiri e ɓen joguinoɓe oɗon boros temedere e ɗiɗo neɗɗo ko rabaɓe taw andaka rabɓe ɗumen ɓen rabaɓe noon koye ɗiɗo hen nokkuji Kaolack ko yimɓe sappo e joyo Mariste ko yimɓe jeetato Plateau ko jeegomo Richard-Toll ko jeegomo Saint-Louis ko jeegomo Mbour ko nayo Mermoz ko nayo Touba nayo Dagana tato Guinguinéo tato Tamba tato Diourbel tato Kaffrine Diourbel ɗiɗo Kaffrine ɗiɗo Liberté 4 ɗiɗo Matam ɗiɗo Mbao ɗiɗo Ngor ɗiɗo Parcelles ɗiɗo Sangalkam ɗiɗo Yoff ɗiɗo Amitié 3 goto Cité Cheikh Amar goto Cité Djilimbaye goto Dara goto Diamniadio goto Dalifort ɗiɗo
Goudiri goto, Guinguinéo goto, Joal goto, Kanel goto, Liberté 3 goto, Liberté 6 goto, Linguère goto, Mamela goto, Medina goto, Ndofana goto, Ñaari Tali goto, Wakam goto, Sacré-Cœur 3 goto, Sakal goto, Sicap Urbana goto, Sokone goto, koni hena sifori ɓen raɓaɓe ɗiɗo hena nokkuji so tawi noon ko ɓena heɓɓe cellal mumen subaka hande o kene wona temedere capanɗe nayo e joyo keeɓi cellal mumen capantato e ɗiɗo oɗo sahane tampina fewi ma ballite fofando sappo e goho neɗɗo yalti hen aduna taw yooɓi pittali mabɓe koɗo hen borosmo coronavirus ha joni koye Sénégal keddoɗen to Touba khalifa général mo murita hanki yamiri fedde wiyetende muqaddimatul khadima oɗo sahande toppito juma o wonande laɓal muɗum ko fate banggue haɓade oɗo hen borosmo coronavirus caggal kalmo ene nata juma o nde suumoto sodoro zela taw kadi ɓe mbawa woɗɗodirde ko wona ɗum koɓe toppito kofo kala ke ene wiye kene hiwta oɗo hen ñonkoto no fewi ko wona ɗum ko kanko khalifa o oɗo saaha wo dartini kala ko ene wiye o jasuji makko ko fate banggue bismade ɓen arannoɓe yiidemo kala ha diwa oɗo saaha gam teskede wuuro Touba ñawo ene ɓuuri feñje hen ko wona ɗum ko wo holliti so tawi ko maggal Porokhane oɗo saaha dirtinama kono ne kadi maggal Mbacké Kadiora ha joni koye Sénégal keddoɗen ma en garte ko fate banggue faddade oɗo hen borosa ko ɗum jeeya sababu kuulal hirto lelo adda e nder leydi ndi sarɗiyankoɓe hanki toon to sud sarɗiji nde leydi Sénégal caggal nde ɓe cuɓotono lawɗinde kuulal ko fate banggue état d'urgence waylude ɗum ko ɗum jeeyi sababu hanki ɓe ñaguima jagorɗo kalfinaɗo gueɗe nder leydi kame jaccingol laamu oɗo saaha nde wawata dirtinede ko fate banggue waktuji taw ganduɗa ko ɗina tonga wonande kuulal hirtole ɗo nde wawata waɗede ha 22 heures walla ni ha 23 heures beele kadi wasa ɓittude yimɓeɓe ko fate banggue kodgol mumen e galleji gam teskede so tawi tan yeehi ha nangue fandima mudde ha tente faaɓe ɓe nokkuji goɗɗuɗi tente sosoɓe kala kewi tigui ko lawodirde ne gaƴƴodira e booli moni kala ne doga gam hulde wata wattindade e juuɗe police ji wattindiɓe e juuɗe ɗin police ji ko ɓeena ñande alarba jewtuɗo henen nde kuulal hirtole lo lawɗina e nder leydi Sénégal ha tenti hakkunde Dakar kame Thiès dañi sukaɓe yonɓe no fewi jippiɓe booli oɗona ñande kikiɗe gam hollirde mette mumen ene hena yimiyanke kelme duƴƴal ko fate banggue rappeur biyeteɗo ujunnaje sappo probléme on noon ñalawma hande o kaen wondi e sukaɓe yonɓe no fewi to leggal Médina duppunoɓe ponoje kala darima e yeeso ñawowo hande siftinde on wonande tan kala jaɓɓuɗo kuulal hirtole lo so tawi jaggama tan koye cuuɗi niɓɓi jogori wattindade kene fotta wonde temedde nayo e capanɗe jeegomo e jeeɗiɗo ɓen goni jaggaɓe guila tan kuulal hirtole lo lawɗina kene wona joni yontere kene wona ujunnaje sappo e temedere e ko fawi woni police ko yaltina hakkude Thiès kame Dakar gam oɗo saaha rende kuulal hirtole lo e nder leydi Sénégal ha joni koye Sénégal keddoɗen ma en garte majjugol wonande oɗo hen suka élève ɓurɗo ngarɗude jangde nder leydi Sénégal kene fota wonde laabi ɗiɗi heeɓi jeenari timmude e juuɗe horejo leydi Sénégal woni Diary Sow janoɗo ɓeydode jangde muɗum toon to leydi France to Paris taw koye duɗal lycée Louise ko toon tigui guila tan ndeɗo hen hittande daari o yiyaka ɗum noon dañi kulhuli mawɗi no fewi wonande ɓiɓɓe Sénégal naɓe ha e nder aduna kala oɗo saaha ko ɗum woni ko haalete ko wona ɗum ko noon consul général mo leydi Sénégal taweteɗo to Paris kame ambassadeur mo leydi Sénégal taweteɗo toon to leydi France kuccodiri e jaydeli gam hollide oɗo saaha kamɓene darde mabɓe kala ɗo wonno sapeur pompier hôpital uji kala ɓe jeehi hen kono kadi oɗo saaha ala kala koɓe keeɓi hen kono ɓe ɗamini e nder jorto moƴƴo no fewi omo wuuri omo seeli kalɗo wawi wonde ko wona ɗum ko jagorɗo mo leydi France tambiɗo nden ka e kisal kañum e dadiɓe kala oɗo saaha kolliti goni koye jiilaw timmugo no fewi beele oɗo hen suka debbo ene yiite e dow jaam e celal e kisal eɗen mbiya tan jayde weltare TV ene duwo jamma e ñalawma nde o yiitete taw mo selli omo hiisi omo e jamma ha joni koye Sénégal keddoɗen ma en jaaha toon to Linguére élevaɓe janggoɓe toon to
lycée sagata jolofa ɓen kadi kolliti hofgo juuɗe balɗe ɗiɗi jeeyi sababu noon ko ngakkugola walla mbiyen mankugola professeur uji e nder oɗon lycée ɓe kolliti so tawi laamu ngu daraki no foti darrade hen ni koɓe jokkoɓe hofgo mabɓe sengiwi to leydi Sénégal paɗen ko toon to leydi Mauritanie jagorɗo mo leydi Mauritanie tambiɗo ko fate banggue cellal ɓalli holliti temedde jeetato e capanɗe jeenayi e jeetato woni ƴewdaɓe hanki kikiɗe so tawi jogaki oɗo hen ñaw mborosa tawane jogui ɗum ko capanɗe jeenayi e jeenayo hen sappo e jeetato ko ɓen tumanoɓe ene memodirnoɓe ɓen joguinoɓe oɗona ñaw capanɗe jeegomo e joyo ko raɓaɓe taw andaka raɓɓe ɗumen capanɗe jeegomo e joyo woɗɓe kadi oɗo sahane tawe e musalla mawɗo no fewi tatto mbasi hen pittali mumen ɗum noon ko ñalawma hanke o kene foto wonde temedde ɗiɗi e nayo keeɓi cellal mumen e nder leydi Mauritanie to Mauritanie caggala jonte jonɗe no fewi nde laamu ngu ƴetti peeje mawɗe no fewi gam uddude duuɗe jangguirɗe e leydi ndi oɗo saaha gam haɓade kala ko ene wiye oɗo henna mborosa taweteɗo e nder windere nde kala ha tenti toon to leydi Mauritanie ɗum jeeyi sababu sukaɓe janggannoɓe kala kedditima galleji mumen kono ne kadi kam yoga e juulirɗi leydi ndi kala guddunama ko noon aljuma jewtuɗo henno pop udditama jumaji ɗi juulama kona ɗum ko ñalawma altina hanki sappo e gonduɗo hen lewru janvier ko nden tigui laamu leydi Mauritanie dañi pellitala uddide duuɗe jangguirɗe ɗe kono kadi koye dow sardi kala mo ene jangga e ɗen duuɗe ma suumo suuma kini mum suuma wonande hunoko muɗum ko wona ɗum ko kadi sodoro zel no kadi wona e goɗɗodiral jomumen mbasa moɓodirde hayso tawi woni kam école aji kewɗi ha oɗo saaha mo gonɗen cuwa taw joni hebde ko fati e banggue cuwa taw hebde ko fati e banggue ha joni hayso tawi woni école aji jonɗi no fewi cuwa taw hebde ko fati e banggue e yoga ko laamu ngu fotannoɓe kono kadi janggoɓe kolliti won e duuɗe kañumen ɗoftaki ko fati e banggue ɗoftade goɗɗodiral ngala ko wona ɗum ko woni duuɗe kadi oɗo saaha sukaɓe hewɓe ne ɗofti ɗum no fewi ha joni koye Mauritanie keddoren ɓen tambiɓe ko fati banggue crime économique et de finance crime économique et de finance ko fati banggue borji noɓe wonande jeeyi laamu ngalu e laamu yawtungu wonande gonnoɗo hoorejo jagorɗo e leydi Mauritanie woni Yahya Wul Hademeyni ene wondi e gadiɗo catala sinima woni Mokhtar Wul Ndiaye kettama kettugol ko fate banggue ha hande ɓe pooti wonande toppitade dossier ji ɓen dirtinoɓe yoga e ngaaluji hawde saaha goɗen yontere yawtunde gonnoɗo hoorejo leydi Mauritanie woni Mohamed Wul Abdelaziz caggal nde joɗidi eɓen loskoɓe ha ɗo hay konngol o jaɓani taw wonani sifande wona haydara ala taw ko jaaɓi huccodirde mabɓe tawassul ko landa ko fate banggue dawrugol ɓe jaltini communiqué mabɓe oɗo saaha erade ko fate banggue dialogue national e nder leydi Mauritanie kala ɓiɓɓe Mauritanie naɓe nde wata wonde kaldigal gonga e gonga beele kadi caɗele kewɗe mbawa iwde e nder leydi ndi ɗum noon addata ɗum tan ko kaldigal hakkude laamu ngu kam e lundugo e ɓiɓɓe leydi ndi kala taw kadi kaldigal ngal wonata ko kaldigal ngal somani dawrugol gam holde heddiɓe wona ɗum ko kaldigal gonga e gonga to tintan ene tawe nder région mo Hawdila Harbi to ne kadi police teeɓima toon gorko gonnoɗo e lawol espoir kene fota wonde sappo e jeegoma ujunere taw ko kurala ɗum woni ko tawa omo jogui taw kadi en kure kala jahata koye fetel mo hinde classine ko foɗo saaha omo tawe e juuɗe dadiɓe taweteɓe toon to Algérie Abdelmadjid Tabboune hawrejo leydi Algérie bannoɗo kene fota wonde lebbi ɗiɗi caggal leydi muɗum gam safrade toon to Allemagne caggal nde hemno ñaw biyeteɗo coronavirus arti e leydi mum waɗɗen tan ko balɗe sappo rutitima toon to Allemagne gam oɗo saaha hewindade cellala muɗuma to Mali paɗena to leydi Mali nelaɓe CEDEAO caggal e kala saaha CEDEAO so tawi tan sohli dogge koyɗe jaam heewi tigui ko suɓade on cuɓaɗo woni Goodluck Jonathan gardinoɗo leydi wonande gardinoɗo leydi Nigéria kam tigui ɗowi wonande oɗon sete jettima ñalawma hanki o toon to Bamako lamorgo leydi Mali oɗo saaha
ngam jodorade e laamu transition de sa ko fate bange kaldi gala laamu ngo de sa no wayri kame jubbin gola ko fate bange sumgoji kam o de sa e tambo gola ko fati e bange laamu ngo siftinde ona laamu wonande jodingo lamtingo Ibrahim Boubacara Keita be dañi balde sa be dañi balde temedere e ngartindi laamu ngo bet dañi ko wayli sanga Ibrahim Boubacara Keita e fayi o de sa joni mo gondena walla ala dum foti wiide e wala ko ben bibbe mali nabe tawetebe e nder a leydi Mali to leydi Mali kedren ma jaynde Mali acti be kolliti hanki sanga 17h altina hanki sanga 17h nokku bitedo gundama wonande mera wuro wietengo Dukriya ne tawe e nder région mo Tombouctou maire wonande commune mo Dukriya tawetenoɗo e nokku bitedo wona hakkunde mum e gundama ko don tigi biftim non ko worbe jogitibe armeji kono andaka holto nawama en garten so tawi en keɓi kuɓuri en labde yaltindum ko jayde leydi Mali witende Mali acti Boubou Cissé oɗo saha tumaɗo juuɗe mum ne moddi ko fata banggue yidde dillinde leydi ndi ɗum jeeyi sababu caggal hewɓe jagganama kono kadi hujjiyanke makko mo hinde avocat makko holliti hanki e jayde Mali acti wona ɗum ko neɗɗo makko wiyani Boubou Cissé dogani yaltani leydi Mali ne tawe e nder Bamako caggal kañum e horum ne andi ala kay ko waɗi hen haydara fiyande wonnode toon to bunti ha ganduɗa taw ko lana ndi wawa joori wonande pettoji muɗum ha yooɓi kene fota wonde 19 fittando tabital pulago hanki e batu mum ɓe kolliti loskoji ɗi ɓe mbaɗi hen wonande ɓen waraɓe toon to buntine tawi nder région mo motti région mo mofti ɓen waraɓe toon koɓe 19 ɓen kala wona yimɓe jogitiɓe armeji wonani tumaɓe taw kadi jeeya koye ɓen wiyeɓe ko jihadiyankoɓe ko yahannoɓe ko fati e kurtungu ko ɓen tigui woni baraɓe ɗum noon nde ɗon fiyande ene foti yurnitede no feewi sen gewi to leydi Mali paɗen ko to leydi Gambie agence taw ko toppitiɓe antidrogue leydi ndi teɓima to kaggulaɗe mo Banjul ɗum noon ko aljuma jewtuɗo heno kene fotta wonde tonnuji ɗiɗi piccala jeenayyi taw ko huuɗo bonko ko ene suuɗa e nder sakuji lamɗam ko wona ɗum ko ɓiɗɗo France najo goto ne yiile yiitaka taw kono oɗo sa hollitama jar mum ko koppreje jonɗe no feewi ɗum woni ko laamu walmin dadiɓe halfinaɓe ko fate banggue haɓade huuɗo bonko mo leydi Gambie pawi juuɗe mumen to leydi Guinée Conakry finoɓe e legal bitengal Sankoye ne tawe nder commune mo mattoto ɓe noon hanki jippima e boli gam duppude ponoji hollirde metti mumen ɓe kolliti tan guila ndeɗo hitande dari ha yettiɗo henna so tawi tan nangue muti coura feñata e legal mabɓe ɓe gonata koye niɓɓere mawde no fewi ko ɗum jeeyi sababu oɗo sa ɓe gullitima laamu ngu ndewata walludeɓe legal mabɓe ne niɓɓiɗi no fewi kono kadi ɓe kolliti so tawi laamu ngu nottaki koɓe jokkoɓe hen seppoji mabɓe goɗɗo naɗɗo e niɓɓere gonnoɗo e niɓɓere ko Oumar Silla wonande lundiyanke laamu Alpha Condé ñawama ñawore ne lelo hitande e kaso ɗum noon ko caggala nde o jagga guila tan no gase 9 lewru septembre e nder ndeɗo hen e hitande mayɗeɗo hen nden wonno e mata makko taw koye legal gabsiya e wiidemo o yahanno ko bolol makko toon tigui dadiɓe nanguimo kono kadi ɓe jinno ko ittude fittanu makko mataw Allah hoddirani ko wona ɗum ko ɓe gañimo tene ɓe piimo piile musse no fewi wiidemo tene kadi ɓe ceeki wutte makko ɗum noon foof o holliti hanki ko nannoɗo hofgo wonande gueddere o ñamata o yarata kene wona balɗe 5 ko hanki ñawore makko yani toon to leydi Guinée gam salade ɗoftade kuule laamu leydi Guinée mo lelo hitande e kasso ɗum noon Oumar Silla holliti en metti mum no fewi siftini Oumar Silla ko yaadinoɓe ɓen darinoɓe faddade 3e mandat Alpha Condé goɗɗo kay mettindo ha mettini yiiɗi ittude fittandu mum mataw Allah hoddirani o wiyete ko Amadou Bari noon o hoɗi ko toon to laaɓe e ɗum noon ko caggal nde o ñamdanno e yimɓe galle mabɓe kala ɗon noon o acci ko ñamanno ko hocci laaɓi o naato e nder suudu makko uddi ha tiiɗi ɓe noon ne gullane pugga bafangal ne jiiɗi dajjidine donki leelani tan ɓe nani toon gulali mawɗi no fewi ɓe noddi gendarmeɓe nde ɓen gaari ɓe cikkanno kam ya taw o yaltani aduna gam wartademo sande tawno hewɓe ne jiiɗi wartade ɓe nangga laɓe piya ɓerɗi mumen walla ɓe nangga ɓoggol belta kono kanko
o taƴi ko bamum sukaɓe makko caggal on nde ƴiƴam yalti ko ndenti ko luuki ɗum noon o nawa to hôpital oɗo saha kam o fuɗɗima saɓorde kono kam o seeri e kala ko ene wiye gorago ha laaɓi toon to laabe sengi wi toon to leydi Guinée paɗen ko to Nigéria sifande hanki ngam oɗo saha ñimnude lawola laana jordi hakkude kanu kam e wuro wiitengo Maradi noon ne tawe nder Niger kanu ene tawe e nder Nigéria kene fotta wonde 3 kilométre kene wona milliarduji 2 kopleje dollar ɗen tigui jogori waɗede hen ɗin milliarduji jogori waɗede hen ngol lawol noon miijoji mum darnama hanki toon to kanu hakkunde Libéria kame leydi France hakkunde Libéria kame leydi France sifande nandirala ko fati e banggue golle hakkunde George Weah kame jagorɗo kalfinade gueɗe caggal leydi mo leydi France woni Jean-Yves Le Drian nde sifande waɗi ko 7 janvier toon to Accra lamorgo leydi Ghana caggal nde jottoto e jappere mum dawal ɗimmal wonande Nana Akufo-Addo ko toon sifande waɗi sifande ko fati banggue leydi France ma ɗofto leydi Libéria kam e gueɗe kewɗe no fewi toon to leydi Congo Sassou Nguesso toɗɗitama nde wawata oɗo saha wonde mbir jogorɗo ngembade sumgoji payaɗi 31 walla mbiyen tan sumgoji payaɗi 33 lewru wala mbiyen sumgoji payaɗi ɗo tan e lewru mars e nder hitande 2021 ɗum noon baɗɗo e laamu ken wona duuɓi 36 gardidi leydi Congo ko wona ɗum ko landa makko PCT ɓe noon cubtimamamo yo won mbiri mum kono ha joni o suwa taw kanko sugde hen hay konngol gotol to Uganda oɗo saha Facebook uddi konteji taw ko konteji jonɗi no fewi konteji laamu ngo ha tenti wonde fo compte guddita to Facebook caggal ne addi herƴo no fewi dawrugol leydi Uganda wonɓe heblade oɗo saha mo gonen ɗo tan e alhamisa paaɗo woni sumgoji mabɓe hakkunde Yoweri Museveni gardiɗo leydi ndi ken wona duuɓi 35 jarowo e duuɓi 76 jogorɗo kay ƴamdude lefol laamu ngu jogorɗo ƴamdude lefol laamu ngo biteɗo Bobi Wine jarowo e duuɓi 38 yimi yanke ngana taw kadi woni sarɗi yanke ɗum noon ko alhamisa paaɗo hen no Afrique du Sud uddi keeri muɗum leydi ɗum noon jeeyi sababu ko caggal nde Zimbabwe confini ɓesguji mum hewɓe noon ne doga ngam dogde confinement ne paye toon to Afrique du Sud ɗum jeeyi sababu Afrique du Sud uddi keeri mum woɗɓe uddiɓe keeri mumen ko Émirats Arabes Unis ɓe gudditi keeri mabɓe hakkude mabɓe e Qatar ɗum noon ko caggal jonde wannode ko fati e banggue kaldigal leyɗele Gulfe e nden jonde noon caggal wonande nde leyɗele arabeɓe kadi wonande leydi Qatar ngam tumede wat boni yankagal guila tan hitande 2017 oɗe saaha demuɗe mabɓe kala gudditima hakkude mabɓe e Qatar musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kabruji garande en kikiɗe hande o ɗo yesso haalirde ko musidɗo moon guila moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr ketkimala ki jaam yo jaam Allah hiran en